bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiramon en garti hannde oɗo ñalawma talata 16 lewru décembre hitande ujunnaji 25 addan ɗon habaruji moɗon ɗemgal non ko habaruji men hannde ko habaruji États-Unis titruji men ɓuuri mawnide ko kanko Donald Trump en wayno kadi o signini ñalawma kadi yamirore hesere yamirore nde kadi ko ɓeydude leyɗele joni kene wona 44 leydi pour wiide wonde hawnaki yimɓe muɗum naade ɗumen no États-Unis ene wayno ko hankkadi ko hunde tinde toon to congrès kamɓe sarɗiyankoɓe ɗum noon ko républicain et démocrate en eɓene kontiside ƴewde hol peeje ɓe ndewata dañde assistance médicale so tawi ko Obamacare mo assurance ceŋŋiɗo e muɗum o worte walla tawi ko goɗɗo cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tijane Niang joɗaniɗo en to Nouakchott wawa rokkude en kadi ko jogani en fate coftal balɗe ko ɗum woni titruji men ɓuɗɗi mawnude hannde oɗo journal mbaɗan toon hannde talata 16 lewru décembre hitande ujunnaji 25 ma en gartu joni joni. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري، إذاعيين الولوفيين الكورالين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ayi aga kibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme xibaru mbangande akitte mberi denga katta xay xara jonka ñani xa xibari bangera xa ñani xa bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon gonɗen joni ko waktu jeetati toon to Mason Ohio ɗum noon waktu jeetati woni kadi toon to New York toon to Nouakchott ɓe goni ko 1 heure du matin toon to Paris ɓe goni ko 2 heures du matin habaruji mon e ɗemgal Pulaar habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington noon kanko Donald Trump e nder kadi ko yalti hannde o signini kadi décision ngaji kesi ɗiɗon décision ngaji kadi en wayno ko oɗo sa joni o wayli yimɓe fodɓe nadde ɗo États-Unis walla yamiraɓe ɗo yo ngar États-Unis tungnaade ko yalti toon ko mi toon to Maison Blanche e tungnaade kadi ko CNN reporté no wayno ko catégorie ji tati ɓe pecci ɗum oɗo sa joni ɗiɗon catégorie ji noon koɓe mbiyata ko wojji ko woni orange walla ko oldi catégorie mo ganduɗa couleur mumen waɗa ko boɗejo ene wayno ko ɓeɗon kam ala fof kadi nde mbawi nadde yimɓe mumen nde mbawi nadde ɗo États-Unis ɗiɗon catégorie wonɓe couleur ɓe mbiyata boɗejo haysono haalaka en wani Afghanistan kam ko hen foti jeeyede tawde neɗɗo muɗum kañum woru men jeenno yimɓe attaque ɓe garde national toon to Virginia donc ene jeeya hen kadi Venezuela ɓe kawara ene jeeya hen Syrie Soudan Somalie Corée du Nord Libye Iran Cuba e Bhutan Yemen ɓe koye liste rouge gon ɓe kam yimɓe men mbiya tan ko hankkadi kanko Donald Trump no wiri o wi ko hay goto mabɓe fotani nadde États-Unis doggol ɗiɗoɓol ngol ko yimɓe leyɗele ɗe ganduɗa en kañum en goni koye couleur biyeteɗo orange ɗeɗon orange ne wayni koko limitani foti yimɓe men garata ɗo kono ne wayni ko yimɓe men kaɗaka nadde États-Unis ɗum noon firti ko wonde ko kala yimɓe jeeyaɓe ɗeɗen leyɗele amma daña visa nde garɗo hen ɗum noon tugnade kadi e journal biyeteɗo indépendant yimɓe jeeyaɓe ɗen leyɗele pour sene keɓa visa il faut ko jooɗo toon to consulat joddo e consulaire pour keɓa visa ji ɗeɗon leyɗele gonɗe e orange ene jeeya hen Belarus Eritrea Haïti Laos Myanmar Pakistan Russie Sierra Leone
Sudan du Sud en wonde Turkmenistan dogol cakiringol ko leyɗele ganduɗa kañumen koye mbiya gon koye couleur ol noon wani ko nogas ɗiɗi leydi donc département d'état wani ko tugnade hande yamirore mon kanko Donald Trump en rokki ɗeɗo leyɗele balɗe 60 pour yo ƴewto kañumen koye men no yimɓe men natirta ɗo e leydi donc ɗeɗon leyɗele kadi no wayni ko ɓuuri hen hewde kadi kañumen koye men mbiya wonde ko yimɓe men won hen visage men expirta ko tan walla won hen ne natɗo enen taw kono natirni en wona no ko mbino ne natir ko donc ne jeeya ɗeɗon leyɗele Mauritanie Mali Malawi Libéria Gambie Guinée équatoriale République dominicaine République démocratique du Congo République du Congo Tchad Cap-Vert Cameroun Cambodge Burkina Faso Benin Antigua Barbuda Angola ne jeeya hen Zimbabwe Vanuatu Sao Tomé en jeeya hen Saint Lucias ɗeɗo leyɗele ko leyɗele goni koye yelo ko jira ɗum noon kadi en wani ko yamirore wonde kadi ummima toon to présidence hono kanko Donald Trump e yamirore kadi nde ƴefti ɗum noon koko fati Sénégal naɓe tugnade hande yamirore kadi umminde toon to Maison Blanche ɗum noon oɗo ñalawma hande talata en wani ko kanko kamɓe Donald Trump ɓe mbi wonde ɗum no à partir de 16 lewru décembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi kono ene wayni ko proclamation goto waɗama ɗum noon ko wiide wonde ko visa ji walla yimɓe natoɓe ummotoɓe toon to Sénégal naɓe aroɓe États-Unis ene wani koko gussa ɗeɗon peeje noon ɓe mbi e wiide mabɓe ko sibabude kamɓe koye mabɓe poti ƴewtade ko fate kisal leydi e Amérique ko fati kadi jampu wonande yimɓe Amérique ɗum noon e wayni ko à partir du 1er janvier 2000 hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom Sénégal ene jeeya e oɗon liste mbaɗaɗo e catégorie joyoɓe oɗon proclamation Sénégal pour holko woni sababu muɗum e wiide mabɓe kadi e ɗum noon kadi ko tinnade document ji gommiɗi to département Homeland Security mi wi wonde ko en wayni ko so tawi rapport jaltuɗo en wiya wonde ko Sénégal naɓe heɓoɓe visa ngara ɗo en 4,30% Sénégal naɓe fof so keeɓi visa korta donc hande ko fata Sénégal tugnade kadi ko holko woni sababu muɗum e wiide mabɓe kadi no wayni ko yimɓe joguiɓe visa ji B1 et B2 ɗum noon ko ɓuuri hewde ko visa ji touriste en ɓe mbi wonde ko ɓeɗon yimɓe ne ɓurtina visa ji men ɗo en ha ken wona 4,30% wonde yimɓe ummotoɓe Sénégal fof en ɓurtini visa ji men donc visa ji goɗɗi noon tugui tan tugui FM e J ko ɓuuri hewde ɗiɗo kadi ne waɗi visa ji étudiant ɓeɗon kadi ne wayni ko ɗalloɓe visa ji men expire ene yetto 13,07% ko ɗum waɗi donc oɗo saha joni kanko mawɗo leydi États-Unis o yamiri wonde ko oɗo saha joni kala ko woni visa ji ummade toon Sénégal naɓe nato e leydi koko suspenda haɓe mbawa ƴewtade holko woni sababu ɗiɗo visa ji ne ɓurtine e taw kadi ko Sénégal naɓe donc hande tugnade kadi ko yalti hono kanko Donald Trump e nder kadi ko signi ene wayno o ɓeydi kadi restriction ngaji ɗum noon ko hadde visa ji leyɗele jeeyaɗe e AES ɗum noon ko leyɗele ko wayno Burkina Faso ko wayno Niger ko wayno kamɓe Mali Nigéria e leyɗele goɗɗe africain ji jeeya hen donc ɗeɗon leyɗele africain ji ɓuuri hen hewde jeeyaɓe catégorie olo toon to Washington hande kanko Peter Hegseth ɗum noon ko ministre kalfinade ko fate guerre walla gonnoɗo nden ko ministre biyeteɗo ko fate défense lendi o wawi yaade toon hande to congrès ɗum noon ko fottude e sarɗiyankoɓe ko caggal nde o yalti titangal ɗon e jonde nde ɗon e surtout noon kadi oɗon saha wonduno koye Marco Rubio kañum hoore mum ko neɗɗo toppitiɗo ko fate affaires étrangères kadi ko conseiller toon to sécurité nationale toon to Maison Blanche ene wayni ko kanko Peter Hegseth wi wonde ko famni yimɓeɓe vidéo mo ɓe jogui anda kaɗo laana ɓe takka mbiya wonde ko ɓe mbari yimɓe dannoɓe hen ɗum ɗon kadi ko violation guerre o wi oɗon vidéo wonde hay goto jogorani yiɗi ɗum ene wawi noon yimɓe ɓe ganduɗa suɓaɓe jeeyaɓe toon to ɗiɗo cuuɗi gonɗi toon to congrès taw ko cuuɗi toppitiɗi ko fate e guerre e yimɓe muɗum ɓeɗon tan maji ɗum noon ko yimɓe yiyoɓe ko yimɓe fawre kanko sénateur Chuck Schumer ɗum noon ko gardiɗo démocrate en toon to Sénat wi wonde ko alay saago administration Donald Trump addanaɓe kamɓe sénateur uji fof addanaɓe kala vidéo ji ɓe jogui ɗum noon taw vidéo ji ɗi taw wona ɓe mbayli ɗum ɗum noon wi wonde wayno wayno ko deƴƴere mabɓe kamɓe Maison Blanche kamɓe ministére de la défense deƴƴere mabɓe kadi e continue kadi neldude kaɓirɗe mabɓe toon to ɗeɗo maji takkiɗiɗo toon to Venezuela ene wayno ko hawnaki ko risque mo ganduɗa en jogoto nanude e haare kadi ne wonde nde gasata donc sénateur jeeyaɗo toon to Californie hono kanko Adam Schiff o haali kanko hoore makko yomo jogui anni hawnaki mo addu projet de loi ko forsude département défense kañum hoore mum yaltino oɗon vidéo waɗa ɗum public o donc en wayni ko kala Peter Hegseth ko haali toon ko woni sababu ɓe jaltida oɗo vidéo
wi wonde ko sababuji jaaduɗo e luwaji walla ko sababuji jaaduɗo en e stratégie kono noon ko sababuji fof en lurondiri donc wi wonde komo sikki kanko Adam Shifter wi amin naɓe en jogi droit yide oɗo vidéo e kadi e wani ko yimɓe jaaɓe congrès fof kañum en koye men poti jogade oɗon droit hebde ɗiɗon vidéo ji ko wonde fof kanko Peter Hegseth haysindo pression nana waɗa e makko oɗo sa joni ko caliɗo ɗiɗon vidéo ji jalta ɗiɗon vidéo ji kadi ne wayno ko Donald Trump kañum hoɗum wino yoɗi jaltu kono kanko Peter Hegseth o salima oɗo sa ɗum noon ko hollude wonde ko hol pression congrès waɗe mabɓe oɗo sa joni kidde wonde so tawi autorisation baɗaɗo caggal nde laana kalte kande bombarda yimɓe wiyaɓe wonde en daɗino hen kadi ɓe continue bombard ɗumen est ce que ɗum ɗon no woodi kadi so ɗum no woodi hol jamir ɗum so tawi ko kanko Peter Hegseth walla taw ko général gonno toon to navy o yamir ɗum ko way wonde fof kamɓe congrès ɗum noon ko démocrate en républicain ji eɓen continue ankidde oɗo saha joni ɗeɗo caɗele gonɗe toon tomaji Venezuela sifti noon tan ko kanko Donald Trump kadi e nder konguɗi ɗi o yalti walla ko windi ñande altini ɓenɗo o en wayno yamiri kadi oɗo saha joni ko kala kutortoɗo walla pewnowo walla drogue biyeteɗo fentanyl noon ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe tekki oɗo saha joni ummoto ton ko Venezuela haysinde wonde ɓe ngala preuve muɗum ɓe mbi wonde kala ɗiɗon drogue aji e jeeyo ɗum en wayno ko yeyata ko kaɓirde baroji yimɓe hewɓe ɗum noon ko ɗum woni haaluji ɗiɓe kutorno ɗum noon ndende kamɓe États-Unis ɓe janata toon Irak e wiide wonde ko Saddam Hussein kañum hoorumum jogui kaɓirde baroji yimɓe hewɓe haɓuɗum hande toon to Washington en wayni ko kamɓe sarɗiyankoɓe ɗum noon ko ɓuuri hewde républicain ji ɓen continue oɗo saha joni wawde kadi wadde gueɗe lundu adde hono kanko gardiɗo suudu représentant hono Mike Johnson ɗum noon ko yiya e ñalawma he sur yimɓe hewɓe kene wonno nogas sénateur uji nogas ndendi e bureau makko kanko sénateur Susan Collins ɗum noon jeeyaɗo toon to men siftinde noon ko kañum horumu ko républicain gadano kidiɗo yantude e démocrate en pour wawde wallude beele démocrate en proposition mo jogui noon wawde oppude ɗon hono oɗo assurance gommiɗo Obamacare ɗum noon beele en continue wonɗon ɗo e duuɓi tati ko way wonde fof en wayni ko républicain ji kewɗi jalti hannde ɗum noon kadi ko républicain ji ko ɓuuri hen hewde mabɓe koɓe saliɓe proposition mo ganduɗa kay kanko Mike Johnson adduno ko ɓuuri hewde mabɓe gaddata ko kalaɗo joni ko ɗum ko mbiyata aka o hokku ɗum duuɓi tati wonen miijoro joni ko wustude o leydi duuɓi tati wadde ɗum duuɓi ɗiɗi ko way wonde fof en wayni ko won banggue goɗɗo kadi ko sénateur uji goɗɗi surtout henno kanko sénateur biyeteɗo Mike Crapo jeeyaɗo toon to Idaho e kanko kadi Bill Cassidy no mbinoɗen hanki jeeyaɗo toon to Louisiana kamɓe en wayni ko oɗo saha joni ɓe goni koye ƴewde gueɗe ɓeydeteɗe e Obamacare Act pour beele no wawa wallude taw en usta fereje ko fate en de laamu ngu ko way wonde fof en wayno oɗo saha joni so tawi kamɓe fof ɓe doganta oɗo saha joni ko pour ƴewde beele ko haddi décembre beele ɓe mbawa andude hol plan maɓe gotata donc en wayni ko siftindon tan kamɓe démocrate en proposition moɓe gaddi o e taw kadi kanko républicain hono kanko Jantun taw jaɓini ɗum noon ko caggal nde kamɓe démocrate ɓe mbadde makko ɓe jaɓodiri makko leeruɓe nde pour uddude gouvernement donc en wayni ko kanko Jantun proposition mo démocrate en gaddi o kanko hoore makko jaɓini ɗum pour continude assurance mo jeeyaɗo e Obamacare beele no continue ɗo e duuɓi tati ko way wonde fof en wayni ko sénateur uji kewɗi républicain ji jiyama jante kamɓe démocrate en ene jeeya hen no mbinoɗen ni kanko sénatrice jeeyaɗo toon to men hono Susan Collins e kanko sénatrice kadi jeeyaɗo toon to Lisa Murkowski jeeyaɗo toon to Alaska e kanko sénateur kadi jeeyaɗo toon to Alaska goɗɗo biyeteɗo Dan Sullivan e sénateur républicain goɗɗo jeeyaɗo e sénateur goɗɗo kadi jeeyaɗo toon to Montana hono kanko Josh Hawley ɓeɗo fof ko sénateur uji nayo ganduɗa andanoɓe guila yontere ɓennude kañumen koye men janta démocrate en pour wallude proposition démocrate no yaari yeeso ko way wonde fof eɓene mbaali oɗo saha joni toon to congrès continue ƴewde hol peeje ɓe mbawi jaɓodirde kamɓe républicain e kamɓe démocrate en fof pour dañde au moins assurance kene wawa wallude américain ji ko adi 1er janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom habruji men États-Unis haade cakkitoɗen ko toon to Washington hono kanko ancien président Barack Obama kadi e nder konngudi ɗi ƴefti wajima parti démocrate oɗo saha joni foti wattude haqqille muɗum ko woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum gon mbiyata midterm e wiide makko kadi o yimɓe jeeɓe parti o poti ko wattude haqqillaji mumen
holno kibir ɗiɗi woteji ko wana ko fecca ɗumen oɗo sa joni ede ko fecca ɗumen ko en jaa hen gueɗe ɗe ganduɗa hen e wiide makko kadi feccude démocrate ni wiide ɓeɗo ko modérate ɓeɗo ko modéré walla ɓeɗo ko progressiste ɗum ɗo fof ari ko candidat makko kanko Zohran Mamdani o haali kadi o rentini kadi wonde ko démocrate en peccinoma no fewi ko ene wayno ko yimɓe jeetato taw ko sénateur uji démocrate en mbawino yantude républicain ji pour jabde beele gouvernement no uddite taw kadi nden oɗon saha wonno ko hanno gouvernement udditede ko sibabunde républicain ji jaɓano rokkude garantie wonde ko affordable care act ma continue jogade ko wiyete garantie beele no wuura duuɓi tati garoji o ɗum noon wi ko kanko Barack Obama ɗum ɗo fof hunde nde ganduɗa kamɓe démocrate en potiri anta tan donc yo battu haqqillaji mabɓe oɗo saha joni e woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kanko Barack Obama o wi wonde ene wayno ko so tawi kamɓe démocrate en ɓe mbawi heptude suudu représentant ɓe guitti ɗum toon to républicain ji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom nden noon caggal ɓe mbawi jottade kadi ɓe miijo haaldude gueɗe ɗe ganduɗa ene pecciɓe oɗo saha joni ɗum noon ko mbiyata idéologie ji wiide ɓeɗo ko walla ɓeɗo progressiste en walla ɓeɗo ko modéré en kanko kadi ancien président Barack Obama o wi kadi wonde o yomo fotani yimɓe so tawi nden yimɓe mbawi hebde ɗiɗi élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom mbawi kadi wawde joddade kadi kalda kala ko sernda ɗumen mbawa ɗum ɗon wasa sernde ɗumen nden en mbawi fewnitade pour dañde candidat moƴƴo e wadde campagne moƴƴo kadi pour élection ngaji présidentiel hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeetati habaruji bine États-Unis cekkitorɗen ko fati e weeyo ko siftinde tan ene wayno ko bowal ngal haandi no ɓuuɓi ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni toon to mai gonɗen joni ko 8 heures jamma température o jaratan ɗo joni ko 1 degré ɗum noon ma température ɓeydo tellade less 0 degré après monté kadi monté 1 degré donc sen pini subaka janggo law température tawaten kene woni 1 degré donc ma nguliki yaltu seeɗa ha yettoyo 7 degré ɗum noon kadi 2 heures ñalawma caggal mum fuɗɗo tillisade kadi ha wontiya 4 degré kikiɗe kirɗo hedde 5 heures ñalawmaji garoji ɗi ñande alarba janggo no mbiɗen ni ma nangue yaltu ñande alhamis en ɗamina toɓoji ma gar ɗum noon toɓoji ɗi en kadi wona 90% ñande aljuma kadi ma toɓoji gar ɗum noon e wawni hawnaki kadi ɗiɗo toɓoji ma mbaw kadi laɓɓinde kala neige walla glace uji gonɗi oɗo saha joni ko ɓuuri hewde laabi donc nangue kadi ma yaltu ñande dimanche yontere aron nde tuggi altine jamma ha yettanima alhamis ene wayno ko toɓoji men ɗum noon ene wayno ko hawnaki ɓuɓol ngol kadi ma continue wonde ɗon won ñalomaji ma won ma en jettoye mo 5 degré kono ko ɓuuri hewde hen ene wayno ko anguleki ma yaltu ñalomaji ɗi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sahel ma en jokkodir joni Tidiane Niang o wawa rokkude en ko jogani en ko fati e coftal bal Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde radio Sahel gadorɗen kabaruji men coftal bali koye nder leydi Mauritanie yencude championnat mo leydi Mauritanie super d 9e journée kikiɗe hannde ASC Sinim kañum heeɓi polgue yesso kippu Nouakchott King logui tete logui ɗiɗi to stade municipal mo Lixar FC Nouadhibou kañum samti kippu FC Lixar logui ɗiɗi e ndiga andamo pottitte championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom Inter Arena 3e journée diɗɗala ñalawma 7 nogas lewru décembre so woni 15h GMT poggue escale ma hiwdir kippu jorol 15h40 GMT cide ma jabbo kippu Sorimale 16h20 GMT garlol ma hiwdir kippu Hayre Mbar 17h GMT kippu Ganki Jeeri ma hiwdir kippu Rindiaw 17h40 GMT Bogge Bas ma hiwdir kippu Thialgou diɗɗal be 3e journée ñalawma 7 nogas lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogas joyi 18h20 GMT Jowol ma hiwdir kippu Dawlel 19h GMT Falakome ma hiwdir kippu Tekan 19h40 GMT Mbagne ma jabbo kippu Dubango 20h20 GMT Ligseybe ma hiwdir kippu Jingue Pottal Sakket ñalawma 7 nogas lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi so woni 21h GMT kippu Saye ma hiwdir kippu Sinthiane pottitte cehilagal ki hiɗa hannde ngam heɓanade coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi Égypte kañum samti kippu Nigéria logui ɗiɗi e logol gotol République démocratique du Congo kañum heeɓi polgue yesso kippu Zambie logui ɗiɗi e ndiga
tumnade fédération mo leydi sénégal e baynago mabɓe subaka talata hande ɓe kolliti hono latéral droit mabɓe jowoto kippo andre legue championnat mo leydi belgique gagnima kiide hanke ndiɗon mbadi oɗo biteɗo ilan camara heɓata fartange joude coupe d'afrique maroc hitande ujunnaji ɗe 25 tumnade yogay médiaji leydi sénégal wifi sport ɓe kolliti hono alsane diaw heɓata fartange joude coupe d'afrique maroc hitande ujunnaji ɗe 25 caggal belsir makko kiide hanki championnat mo leydi italie fédération mo leydi sénégal suwa haalde hen beete oɗo biteɗo alsane diaw ma tawtore coupe d'afrique walla tawtortake ɓe kolliti hono oɗo ataka mabɓe jowoto kippu comme championnat mo leydi italie première division e pottal mabɓe kiide hanki hakkude mabɓe kippu AS Rome kono ha joni ɓe cuwa ƴewde mami mbad ko fate loyndu gam ƴewde beete maw tawtore coupe d'afrique maɗo hitande ujunnaji ɗe 25 malla tawtortake keblo kippu leydi sénégal pape thiaw ñalawma hande o noddi hono militaire biteɗo mamadou lamine camara gam lomtade ilal camara caggal belsir mum ko siftinde bandiraɓe oɗo biteɗo mamadou camara jouwat ko to AS Berkane championnat mo leydi maroc super de 1 équipe nationale mo leydi algérie fuɗɗima regroupement mum ñalawma hanki ɓe jogori yettade maroc ko ñalawma 19 lewru décembre hitande ujunnaji ɗe 25 pottel garwanigal équipe nationale mo leydi algérie jogori jouri ko 24 lewru décembre hitande ujunnaji ɗe 25 hakkude mabɓe équipe soudan to Doha lamorgo leydi Qatar ñalawma jango coupe intercontinental hakkunde Flamengo e équipe Paris Saint-Germain to woni 17h GMT Ousmane Dembélé ñalawma hande o heɓi fartan hebde trophée biteɗo best of mo FIFA 2025 Ousmane Dembélé ndeɗo hitande nawi Ligue des Champions super coupe mo UEFA Ligue en français coupe mo leydi France trophée des champions meilleur buteur le championnat mo leydi France 2024-2025 meilleur buteur Ligue 1 2024-2025 meilleur joueur le Ligue des Champions 2024-2025 o heɓi fartange hebde kadi jeenari ballon d'or hitande ujunnaji ɗe 25 uddiren kabaruji men cofsal bali ko fati kubuji dunde Europe gadorɗen ko coupe roi mo leydi Espagne ñalawma jango 20h GMT tana Rava Dolarina ma hinder équipe Real Madrid 20h20 GMT Deportivo Alaves ma hinder équipe FC Séville coupe mo leydi Angleterre ñalawma jango 19h30 GMT Manchester City ma hiwdir coupe Brentford 20h15 GMT Newcastle ma hiwdir coupe Fulham kabruji men cofsal balli ko do kayde en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof Tijani Nyanga jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jiwol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 16 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi 25 gasi haalade siftindon musidɗo mon Amadou haaldata e moɗon en mbawino kadi wallodirde journal e hono Tijani Nyang joɗiniɗo en toon to Nouakchott karala ko fati coftal balli walluno en kadi ha gueɗe ɗe jaara yesso ko directeur programme radio Jiwol Sare Foutanki Diaw ɗum noon en mbiɓe kamɓe fof ɓe jarama yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama